fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusan yoni to woluma nere to nere waalo to nere yela to woluma ha tara to rinjawum to beelinaɓe to silla to sinthio boumaka to jooke kon takkusan juula ha e nder galle ceerno amadou tidiani kane ha to galle ceerno mamma sisé to fonde ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi Mauritanie ko alarba hande o fuɗɗi ñawore Mohamed Oula Abdoul Aziz mennoɗo wonde hoolejo leydi ndi kanko e yaadiɓe makko to leydi Sénégal Aminata Touré walla ɓe hen mbiyatmo Mimi Touré gonnoɗo Chardiyanke e dow landa APR o ittama ha laaɓi lefol laamu ngol filtama e makko ha laaɓi to leydi Mali gonnoɗo hono directeur général de la gendarmerie waɗi jillu muɗum waɗino jillu mum to région de Gao ñande 19 lewru janvier hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati to leydi Niger alme leydi Niger ɓe kolliri tigui wonde ɓe mbari 11 terroriste ɓe teɓima jeegomo e yontere ɓennude to leydi Burkina Faso goto e mawɓe société civile biteɗo Mohamed Simon wiyama teɓamo tawe juuɗe dadiɓe to leydi Guinée Conakry to neko leader société civile biyeteɗo Mamadou Billo Ba kañuma nanga guila altine talata hanki o waɗama déféré to leydi Côte d'Ivoire chef d'état major général de l'armée leydi Côte d'Ivoire waɗi décoré temedde jeetati e capanɗe joyyi militaire taw ko gollotonoɓe e MINUSMA e nder duuɓi ɗiɗi cakkitiɗi ɗi kabaruji men jolam jaɓeri men jaaha to leydi Ukraine to leydi Corée du Nord to Irak ha to Pakistan bisimilla mone kerki hotodirte joni joni piren pacciren ɓatake langala hono Hamidou Abdoula gorko mo woluma hatara tawteɗo e oɗo saaha joni e nder leydi Gabon omo waɗa langal noon faade dendagal bandiraɓe julɓe ha tengti noon tawteɓe e nder funnague Bosoye ha to hirnague Bosoye kala e dendagal julɓe kala mo waɗi langal omo majjira hono baɗi ko ne wiye Haruna Ndiaye ɓe ene wiye baɗi ko ne wiye Haruna Ndiaye ɓe hen kadi ne kewi noddude mo Mamma Kadji kanko Mamma Haruna Ndiaye walla Mamma Kadji o noon ko gila ñande aseta ɓennuɗo o ko gila ndeno o wayri yiyede o yaltuno galle makko noon komo yahamo yiiloyo puccu makko fodde kene wona balɗe joyyi hande ɓe jiyanimo ɓe nananimo waɗi teskama noon woodi no sifiɓe enen mbayno jiinomo e nder falde beelinaɓe kono gila nden faade oɗo saaha joni ala to ɓe jiimo ala to ɓe laktamo omo waɗi erago noon faade dendagal bandiraɓe kala jiiɗe mum nde wawata jokkodirde ɗeɗo tonggode kanko noon ko dardaro naawo omo yara duuɓi capanɗe joyyi e tati walla duuɓi capanɗe joyyi e nayyi ko hakkude ɗon o yarata kala bawɗo yiidemo noon yo tinno yo jokkodire ɗiɗo numéro uji ko 27 88 78 63 walla mbaɗa numéro leydi Sénégal ko 78 251 99 17 walla kadi aɗa wawi wadde 46 91 73 85 kala bawɗo yiidemo kadi so jokkodiri ɗiɗo numéro uji ene wawi hebdemo hano hannirta ni kanko noon o yaltuno galle mabɓe o yaltuno galle makko noon koto Nere Waalo ko ɗon tigui o yalti galle mabɓe yiiloyade puccu makko guila nden faade oɗo saaha joni ɓe jiyanimo eɓe mbaɗi lakgal noon faade julɓe kala yo tinno kala jiiɗo mom ne wawata jokkodirde e mabɓe ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadiɗo ɓalawal edanawal kala ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo wune omo safra rafiji kewɗi ne jiida ciirola ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto sa hutorima ɗum fodde 13 rafini yalta ma ha laaɓa fannu goɗɗo so tawi a hutorima ɗum fodde 19 rafini yalta ma ha laaɓa
fannu tataɓo waddete koye gawri samme walla gawri ndemiri so tawi a waɗino wirumani ko famli kala fodde temde rafin yalta ma ha laaɓa ceerno Djiby Sy ko labde reedu malaɗo wune so yennama ka miskino safruma ha mbiya weng taw hay mbuɗa yoɓani ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihara ko inde ma inde nene ma dokkatamo o haala ko wone nder ɓerde ma ha mbiya yoni ceerno Djiby Sy kala jiɗɗo waɗinede listihar wonɓe nder leydi Mauritanie ko ujunere mbuɗu so tawi ko tawteɓe leydi Sénégal e dendagal leyɗele takkiɗe leydi Sénégal ñamoje CFA ko temedde nayyi CFA woni 2000 francs kala jiɗɗo jokkodirde e makko noon waɗanede oɗon listihara numéro makko mo leydi Sénégal taw ko numéro makko weewa e Orange Money ko 77 653 03 67 ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha joni caggal nde waɗi tour makko to leydi Sénégal o artiyoma tawe nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie to base makko tawateɗo to legal nettek sara jeere nettek kala jiɗɗo jokkodirde e ceerno Djiby Sy numéro makko téléphone mbatta ko 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ne gollodo e miñum ne wiye ceerno Alassane Sy ko bawɗo golle ɗe labɗo reedu malaɗo wune ceerno Alassane Sy numéro mum ko 32 62 04 99 walla mbaɗa 48 10 00 13 ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum yo gandu oɗo saaha joni mo tawe nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie ceerno Djiby Sy ne wiya on kala to neɗɗo wawi wonde kala leydi kala continent so tawi on pamodiri leɗɗe ma e safruji ma ene mbawi yettadema hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ene andina dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha joni o addi leɗɗe kese pullo ha tengti noon eɗen leɗɗe e bitoɗe ha tinnon ɗen leɗɗe taw ko leɗɗe biteɗe ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe pewnaɗe leɗɗe kese pullo wonande ɓen ustaraɓe goragu ɓen yawɓe yitade koye mumen ɗen leɗɗe noon musidɓe tedduɓe ko kese pullo omo wiya dendagal bandiraɓe nde mbaddata dando faade makko musidɗo tedduɗo funnangue hirnangue rewoy worgo sahale ɓaleri jaam koye are meɗena on jaam woni gorel tayya ko haako moƴƴo iwru ko en to kordi noro ari ko wallude en e safrude en ha moñi kala yiito hen hoore muɗuma a neɗɗo tuƴiɗo ɓandu musoru koyɗe musoje koppi musoji mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum joguiɗo AVC cardiaque ɓandu jaaɗoru wuloru joguiɗo caɗele diabète eko fati hen kala sa jokkodire gorel tayya joni joni keɓa hen ko laaɓi gorel tayya ko ha kono ha ko wargani ala effet ala rewam a yarat aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa ala kala ko bonnantuma haydara goɗɗum e ɓanduma so wona ko moƴƴi tan ma sa yiiɗi yaade to site gorel tayya janggana hoorema ha ɓernde ma ɓuura hoolade jahata koto page internet mbaɗa www point gorel tayya point com ma yiyan toon hoore maɗa kala sa yiiɗi hebde tongoje gorel tayya beele mbawa hebde ɗuma wattu woɗɗo joni joni so tawi koto leydi Sénégal gonɗa jokkodirta koye Mamadou Ngaydo mbatta ko 77 128 23 46 walla so tawi koto leydi Sénégal Dakar marché Zingue jokkodirta koye Amadou Isma Ndiaye 77 426 68 04 so tawi koto Mauritanie gonɗa jokkodirta koye Boy Niassa 00 222 47 85 20 96 so tawi koto leydi Côte d'Ivoire gonɗa jokkodirta koye Hamidou Ba 00 225 01 53 11 51 54 so tawi koto États-Unis de Amérique gonɗa jokkodirta koye Abou Sow Kawral Fouta Business +1 34 77 01 56 77 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngaydo 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel tayya e jeese meɗena kaburuji mon e ɗemngal pulaar
Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam nyalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone alarba no gase joya lewru siilo hitande ujunnaje ɗiɗi e no gase tati habruji mon e ɗemgal pulaar e sawte he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yide en to banggue YouTube komin men sehil men Saydou Abou Bah habruji men e ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie puɗɗoten nani wula Chouroga ko ministre de l'équipement et des transports ko kanko kadi woni joguiɗo konngol laamu woni porte parole du gouvernement o holliri tigui wonde peeje kala e peccor kala ƴettama beele kay ñawore Mohammed wula Abdel Aziz e yaadiɓe mum tumaɓe kay mbuñari kewni no fewi e borgirgol ngaluji leydi e nder duuɓi sappo ɗi Abdel Aziz laamino leydi ndi beele kay ndeɗon ñawore ene rewa lawol hano hannirta ni tawa wondani e mukkuña ko talata hanki o noon o suuti ɗiɗon konnguɗi yeeso jaadiyankoɓe ko alarba hande o noon ñawore nde fuɗɗi to leydi justice mo naccata procès o noon ko public kadi dendagal médiaji kala ene bismane mbawi adde tawtorede ndeɗon ñawa tawtorede ñawore nde hano halisni kanko Aziz noon Hamidou Abdoul Aziz noon o nangama gila ñalawma talata hanki o tawa ɓe nanguimo ko police aranimo ha to galle makko ɓe jolnimo e walla ɓe nawimo kay to direction générale de la sécurité nationale ko toon tigui o mofta ha subaka hande o nde o wawi notiyade ñawore makko dendagal noon ɓe o jofda fireɗe ɓe kala ɓen kala mone maɓe kala nodda ko téléphone nde wawata arde notitade ko fati e nodda ñalawma hande o yeeso justice mo nakchat ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen talata hanki o no gasenaya siilo 2023 équipe taw ko fugu koyngel leydi Mauritanie on taw ko équipe sukaɓe woni Mourabitouna junior ko kañumen mbaɗno ɗaftodiral ko fate kawguel taw ko CHAN 2022 kamɓe noon ɓe keeɓi qualification mabɓe ɓe qualifima quart de finale ɗum noon ko quart de finale noon ko qualification noon mo yejjittake saabu kay ko ngolɗo woni lawol garwanigol ko équipe toko so taw ko leydi Mauritanie Mourabitouna ene wawa yettade ngal ɗo dawal to potital ngal noon ko hanki ngal waɗi e nder leydi Mali to est ngal waɗi noon ko keppu leydi Mali ɓe mbaɗi ɗum koto stade biyeteɗo Mouloud Haddafi score o noon gasiri ko 1-0 tawa loggol ngol ko leydi Mauritanie kañuma jeygol ɗon loggol ko Mauritanie naɓe keeɓi polgu kamɓe kadi keedi e oɗo saaha joni e pool mabɓe de ko kamɓe jogui première place ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen gendarmerie nationale mo leydi Mauritanie ɓe teɓima 35 sagata taw ko ɗannotonoɓe ɗanne suuɗoyrum ɗanne ɗen ndewani lawol woni clandestin tawi koɓe ɗo koɓe nationalité ji ceertuɗi ɓe nanga noon koye nder ɓe nanga noon ɓe nanga koto banggue kamɓe foof noon koɓe West Afrique naɓe ɓe nanga koye nder falde nokku biyeteɗo Lebeyda waɗɗani keerol hakkude leydi Mauritanie e leydi Algérie ɓe nanga koye nder Trizemour e nder région de Trizemour ɓe nanga koye nder région de Trizemour kamɓe noon nangaɓe ɓe kamɓe nangaɓe noon ene tawe hen e kamɓe nangaɓe noon ene tawe hen Sénégal naɓe ene tawe hen Mali naɓe wondude e Gambinaɓe wondude e Guinée Conakry naɓe e Benin waji e Nigéria naɓe gendarmerie o noon wattiɓe e juuɗe police des frontières ko ɓen police ji kañumen toppito monen maɓe kala ha artirede ha e kerol leydi muɗum ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen sunare hewani woɗɗude e beelama caggal kayde leydi Mauritanie woni e beelama muɗum caggal nde hebno polgu muɗum e nde équipe mo leydi Mali haɓe mbawi kay qualifiade quart de finale e on beelama ɓe gonnoon ko nden tigui sunare lomti oɗon beelama caggal kayde goto e tambiɓe kippu o hono biyetenoɗo papa Amgar Dieng yalti aduna papa Amgar Dieng ko aljuma hanki kanko jamma talata hanki o to wuuro witengo Orana e nder leydi Algérie ko toon o hooti e joomi ko o hollirama noon hono holliri kaya fédération mauritanienne de football kanko papa Amgar Dieng noon ko kanko kañum wonno cukko hoorejo e fédération mauritanienne de football ko kanko wonno cukko hoore ko wonino kadi président de ligue nationale de football o yaaduno noon koye équipe nationale Mourabitouna junior koye kay délégation officielle o jeeyam ko ɗoftino
ko doftunoɗo équipe murabituna toon to leydi Algérie ko toon noon o yalti aduna en mbi inna lillahi wa inna ilayhi raji'una. ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Mauritanie ha joni koninkoɓe faggudum woni douane mo leydi Mauritanie ɓe nanni halis kewɗo no fewi e nder boña leydi ndi hitande 2022 woni hitande mayde nde mo hono on halis hewde leydi Mauritanie douane leydi Mauritanie meeɗa nannu ɗum tuggi kay ko leydi ndi heeɓi indépendance woni 1960 faade ñalawma hande o ɓe meeɗa nannude haalisa poɗɗo ni ɓe kolliri noon douane o ko nanni ko recette mabɓe 2022 recette o noon ɓuuri 3 milliard taw ko haalisa ugoyam e limore hinde nde ko recette mabɓe record ardi douane o noon ko biyeteɗo ko directeur général douane o ko inspecteur en chef hono biyeteɗo Hamdouna Mohamed Mahfouz ko alkamisa no gasi jeegom noon ɓe mawnino kadi fête nationale wonande douane mo leydi Mauritanie. ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar sen ummima to leydi Mauritanie koto Sénégal paaden Aminata Touré walla ɓe hen mbiya Mimi Touré men ko debbo dawrugol jeyaɗo kay jeyanoɗe landa wiyete ka APR jaltuɗo landa ka ko ɓoyani tawi kadi e gan sanga ko sarɗiyanke woni député e nder suudu sarɗiji talata hanki o noon lefol ngol wakkino taw ko lefol sarɗiyankagal wakkitama ha laaɓi e balaɓe makko ittama e oɗo saaha joni o natti wonde député à l'Assemblée nationale ko bureau noon suudu sarɗiji ɗum kañumen tigui jooɗi jonde mumen ko wona joɗenimo ndena jonde ɓe jeeyi ko vote e nder vote hen noon hen sappo cuuɗi ko cuuti juuɗi mumen wonde kayne jaadi yo itte ha laaɓa jeeɗiɗo noon cuutani juuɗi men kañumen kolliri ko potani o fotani ittede on paami tigui wiɓe yo itte ɓe kañum ɓuuri hewde wadde kay o ittama ha laaɓi Mimi Touré oɗo saaha joni natti wonde sarɗiyanke siftinde on noon kanko Aminata Touré on o windino ɓatake faade hoɗo suudu ndum guila ñande jeenaya lewru octobre 2022 hollude kay yidde makko kay ko yaltude ha laaɓa e groupe parlementaire de la majorité o yinno wontude ko député non inscrite. ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Sénégal ha joni talata hanki o no gasana siilo 2023 ko accident kulɓiniɗo waɗi e nder hakkude Dakar ko camion taw ko camion fou woni camion kangal umminoɗo place de l'indépendance mo ala frein ko kañum tigui woni e gurñade motoji ɗi hinde cekcaka wondude e autoji gonnoɗi yeeso makko kala joom motoji cikcak ɓe o feri ɓe noon hen tato mbarmi hen e nder ɓena barmuɓe hen goto noon ma sortade CRS camion to on noon tampi no fewi tawe hakkude wurɓe e mayɓe chauffeur camion noon e dendagal ɓe wondunoɓe kay caggal kay de o feri ko ɗon ɓe corti e camion ɓe purti kamɓe kala ɓe naati e soyne ɓe dogi kay gam dandude koye mabɓe. ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen ñande alerte no gasa tati lewru siilo 2023 gonɗen ɗo marina national mo leydi Sénégal waɗi teɓande ɓuttere no fewi e dramaje kadde ɗe Dakar ɓe teeɓi toon noon ko bateau waɗɗo ararayi mo leydi Gambie woni pavillon gambien ko on ɓe teeɓi on bateau noon e nder mum ɓe teeɓimo noon ko 1 kilométre kay e maje kadde ɗe Dakar e nder bateau henen ɓe tawi hen 6 kilo taw ko drogue mo hinde cocaïne nder mum noon ko milliard uji kewɗi taw ko franc CFA yimɓe jeeɗiɗo naggama hen e nder ɓen naggaɓe tawe hen gambinaɓe e Italie naɓe e Nigéria naɓe bateau o noon ina bateau ɗon fonno tigui wadde escale mum to Dakar caggal ɗum noon ɓenna caggal leydi. ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Sénégal ha joni ñawore joom bisuji ɗiɗi pelɓodirnoɗi to nokku biteɗo Sikolo e nder falde Kafrine ɓe kamɓe noon ha waɗino mayɓe hewɓe no fewi kamɓe joom autoji ɗiɗi ɓe foof noon ɓe darima yeeso ñawoɓe to tribunal de grande instance mo Kaolack ñawore mabɓe yani ha laaɓi ɓe taƴanama mone mabɓe kala duuɓi ɗiɗi e kaso taw ko avec sursis woni tigui nder duuɓi ɗiɗi ɓe natta kaso kono so tawi ala koɓe mbaɗi so tawi holdi koɓe mbaɗi noon ɓe dutto kaso fawe kadi e ɗiɗon duuɓi ɗiɗi mone mabɓe kadi kada fawama amande ɗon ko 600 millions taw ko franc CFA ɓen joom camion bisuji ɗiɗɗi noon ɓen goni hono biteɗo Moussa Sow e goɗɗo ne wiye Birane Tine.
ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi sénégal jen ha to kolda tikkere hofgo juuɗe wonande kay ɓeena chauffreɓe dognoɓe verlaji e nder leydi sénégal teskama tigui ɗum ɓeydi ko herƴinne gurdam ha tengti noon e miskineɓe tawateɓe nder leydi sénégal ɗum saabima noon ɓeydugol cogguji ha cogguji ko fati ligguimaji ko wayno tomate ko wayno kanje follere chou e dendagal gueɗe mbaɗi noon kala e oɗo saaha joni ñoma ko kala o teskama coggoji mum ene ngabbino feewi ha tengti noon e nder falde kolda naɓe noon kolliri kala ko codanno temedere oɗo saaha joni wonti temedde ɗiɗi ɓe mbaɗi erago noon faade laamu ngu nde wawa tigui wattude kaldigal muɗum e ɓen jomotoji beele jaam e kisal arta hakkude mabɓe ha kaya gurdam ɗam ɓamta hano hannirtini ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi sénégal ha joni police mo leydi sénégal ɓeydima no feewi caggal ka jaltugol nde ɗo haralde wattore 49 woni 46e promotion yalti noon tawi koɓe ujunere temedde ɗiɗi e 56 sagata policier ji ene tawe hen ɗon commissaire uji ene tawe hen officier ji e sous officier ji wondude agent ji kala ne tawe nder mabɓe oɗo promotion noon jaltuɗo mo mbiɗen mo temedde ɗiɗi e 56 sagata woni tigui paare mabɓe ko biyetenoɗo Amar Khari Seye ancien commandant de la police divisionnaire de classe exceptionnelle Antoine Félix John jagal kalfina leydi Sénégal kalfinade ko fate gueɗe nder leydi jaccino gollamu holliri tigui ɓoyata kadi maɓe mbaw recrude leydi Sénégal ɓoyata ma recrude fodde kene ɓuura ujunnaje nayyi policier o holliri kadi ɓe holliri tigui wonde ɗum ɗon ɓoyata o waɗi nden haalande noon koye saaha kay cérémonie jaltugol oɗo promotion mo 46e promotion tawa mbiɗen kuccinere temedde ɗiɗi e 56 policier o holliri kadi ɓoyata ma police o heɓa kaɓirɗe e matériel garduɗo jaaduɗo e jamanu ha tigui ɓe ɓeydo wawde tekkinde nden ka e kisala nde leydi sénégal koto Louga paɗena camion dimdunoɗo kanettaji taw ko boisson alcoolisé woni boisson sangara kañum tigui umminoɗo to Dakar ene yaɓani Louga kañum tigui yani e dow lawol ndena camion woƴitima noon sangara mo rimduno kanetaji ɗi kala caari e leydi yimɓe wuuro takkigo ngo waɗɗani to accident o waɗi caggal kayne gaari ulie dogde fabade chauffeur o ɓe goni koye jirodirde ɗiɗon kanetaji eɓe cikkanno noon ko boisson taw ko boisson sucré ko wayno fanta walla coca cola ko ɗum ɓe cikkanno ɓe jaari haɓe mbi zuyi yoga e mabɓe kay kooti galleji men kene ɗaara caggal kayne jaari ha mandili habaruji men ɗemgal pulaar habaruji men ɗemgal pulaar sen ummima to leydi sénégal koto leydi mari paɗena ministère de la promotion de la femme de l'enfant ɓe ɓayyini e hella mabɓe Facebook communiqué hollirde sankare cukalel dewel ngel duuɓi 14 biyeteno ngel korotumu Traoré ko ngel antirno ngel noon to hôpital mo Kati gila 11 janvier hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas tati woni lewru gonɗen ɗum ngel yalti aduna noon ko ñande nogas lewru janvier gonɗen ndu ɓe ko sagataɓe worɓe noon nayo kañumen janno e maggel mbaɗi ngel violé bonni ngel bonande musse no fewi gila nden noon ko ngel antirguel woni ko wiyete viol collectif toon ngel wasi fittanu maggel to hôpital mo Kati sagataɓe nayo ɓe noon kamɓe invitnomo kayi ɓe caggal nde ɓe invite ngel ɓe jarni ngel woni tigui ɓe dokkimo jaram taw ɓe mbaɗi hen poɗɗe ɗaynoje poɗɗe tigui ɗanninoje ngel ɗani ko nden tigui ɓe mbaɗi ngel violé gueɗe kamtoriɗe no fewi eɗen molo Allah ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Mali ha joni jeen ha to gawo ñande nogas lewru janvier no gonɗen ɗo laamu leydi Mali tawteɓe to falde gawo ɓe mawnini manditare wattore duuɓi 62 cosgol armée mo leydi Mali ɗum noon woni ni occasion commandant militaire jeune o wadde biɗa muɗum e nder hitande 2022 nde e nder falde gawo kanko Issa Bakayoko commandant secteur en opération Mali ko holliri tigui nder 2022 nde e nder falde gawo ha to meneka kala o holliri fama woni forces armées maliennes wari toon fodde temedde ɗiɗi e 50 terroriste ɓe mbawi kadi teɓade fodde kene ɓuura temedde ɗiɗi terroriste ɓe duppi base uji terroriste uji kewɗi ɓe mbawi kadi heɓtandeɓe matériel kewɗo no fewi ha joni koye falde gawo keddoɗen hono directeur général de la gendarmerie nationale hono général de brigade Samu Minkoro Diakité o waɗino jillu makko ñande 19 lewru janvier 2023 to kawo ko visite d' inspection noon nayimo toon ko darde kay no gendarme ɓe hono gurdi toon ena hono no gollorto toon
no ɓe gurdi toon e no ɓe gollorto toon yidde kay o yewtidi noon e yewti o yetti noon o jarni dendagal fama kala woni forces armées malienne e golle pajide no fewi ɗeɓe goni e gollade oɗo saaha joni o yahani goto noon omo yaduno toon inspecteur en chef de la gendarmerie hono colonel Saydou Mariko ari toon ari jaɓɓademo noon to bowallade diwoje hono commandant théâtre des PCI est hono l'opération Maliko hono colonel Makana Alassana Diara e wondude e commandant de la région militaire numéro 1 kanko colonel Bakayo ko non o wadi tigi o wadi kanko o wadi tigi ardibe divano fallende kay o wadde mabbe batuta ko batu a wikolo woni ko kambe tan hay goto goddo tawtora ko faati kay jettude peeje ngam yide tekkinde e beydu tekkinde den ka e kisala fallende ha joni kabuji men demgal pulaar seno mima to leydi Mali ko to leydi Niger paadena koninkoɓe ɓe leydi Niger ɓe kolliri tigi wonde ɓe mbari sappo e goho terroriste ɓe nangi kadi terroriste uji jeegom e nder opération ngaji mabɓe ɗiɓe mbanno yontere ɓennude e nder falde Tilaberi to hirnangue leydi ndi Sara Kerola hakkude mabɓe Burkina Faso kono nokku kay ɓurɗo hewde seɓɓitiɓe ɓe kolliri kadi wonde ɓe duppi sappo e tati moto ɓe keptiniɓe kadi arma kewɗe no fewi kamɓe koninkoɓe noon ɓe kolliri wonde ɓe mbarminanama koninkoɓe ɗiɗo koto leydi Burkina Faso paɗen leader woni goto e société civile tawi kadi ko dowlu no fewi jeeɗo jatude e transition laamu transition go caliɗo laamu leydi France wonde kay goninkoɓe leydi France wonde nder leydi Burkina Faso o wiyama teɓa o nanguira noon ko wadde ménage de mort woni wiide wondi ko baro tawa kadi ko jaydi yanko wonno ona ménage de mort e saaha kay ɓe mbaɗatno seppo hollude kay ɓe jadani koninkoɓe leydi France goni e nder leydi he o teɓama noon on aljuma guila aljuma omo wiye tigi omo wiye inde makko ko Mohamed Simon gila altini noon ñande altinde noon waɗama déféré to galle mawɗo woni to kaso mo Wagadugu kabaruji men ɗemgal pulaar koto leydi Guinée Conakry paɗen to ne to Guinée Conakry ko leader goto e mawɓe société civile dowluɗo no fewi nanga kañumne guila talata hanki o nanga o soka o nanguira noon kanko noon ko yuɓɓinde batu tawi ngo alda e yamirore omo wiye Mamadou Billo Ba koya mawɓe catala FNDC o jeeya woni Front National pour la défense de la Constitution jeeya ko guila altine o nanga ko talata hanki o kanko ne o waɗa déféré mon toon fadi ñawore makko habruji men ɗemgal pulaar to leydi Côte d'Ivoire to état major général de marme leydi Mali mo leydi marma leydi Côte d'Ivoire waɗi cérémonie mawninde kay on cérémonie noon ko wadde décoré wadde décoration kay fodde temedde jeetati e capanɗe joyyi militaire tawi ko golliɓe e nder duuɓi ɗiɗi ɗi taw ko e ministre woni tigui mission de maintien de la paix e nder leydi Mali ɓe laafaji mbulaji taw ko wonɓe to Tombouctou wonnoɓe to Tombouctou to Moptou to Gao kala ha to Bamako e nder ɓen temedde jeetati waɗaɓe décoré ene tawe hen capanɗe nayyi e jeenayyi e militaire nangonoɓe ne cokka ko juuti nder leydi Mali woppitaɓe ko ɓoyani kamɓene ɓe mbaɗama décoré hono général Alassane Doumbouya chef d'état major de l'armée leydi Côte d'Ivoire kañum tigui waɗiɓe décoré kamɓe kala noon ɓe keeɓi médaille l'ordre national to oɗo saaha joni teskama temedde jeetati capanɗe jeeɗiɗi militaire Côte d'Ivoire naɓe ne tawe nder leydi Mali e mbadi munisma ɓe tawate ɗon koto Tombouctou e mbadi laafaji mbulaji woni casque bleu en ko mayiɗe lewru août ɓe gartata ha laaɓa nder leydi mabɓe kadi soɓe garti hay koninkoɓe goto mo leydi Côte d'Ivoire yahata toon lomtoyade ɓe habaruji men jolam jaɓeri koto leydi Ukraine paden laamu leydi Allemagne ɓe nuldi charuji taw ko charuji char de combat ɗi hinde tigre ɓe nuldi ɗum noon ɓe dokki yamirore ne mbawata neldede tigui en to leydi Ukraine gam ka yidde tekkinde nden ka ekkisala leydi Ukraine ambassadeur joɗiniɗo leydi Russie to leydi Allemagne o holliri hen mette makko no fewi o holliri wonde ko Allemagne waɗi ɗo ko hunde bonde no fewi omo weeɓe tigui e jala mabɓe koto leydi Corée du Nord paɗen horejo leydi Corée du Nord o yamiri tigui confinement total woni tigui lamorgo leydi ndi yo udde ha tiiɗe hay goto hoto yaltu hay goto hoto naat ɗum noon ɗo e balɗe joyyi
ɗum noon ko caggal kay tinede toon restitine toon tigui mabɓo musgo no fewi woni maladie respiratoire e oɗo saaha joni noon leydi ndi wuro capital leydi ndi waɗama confiné koto leydi Irak paɗen Mohamed Shia al Soudani ko kañum woni premier ministre mo leydi Irak o holliri tigui alkamisa janggo o no gase jeegom siilo 2022 ko ɗannantoɗo Paris lamorgo leydi France nawatama toon noon ko notoyade bismago woni invitation mo sehil makko Emmanuel Macron horejo leydi France bismima to Paris lamorgo leydi France maɓe jew woni mujibu jillu ngu noon ko yewtidde on yidde ɓeydude tekkinde ceelagal kay hakkude leydi ɗe ɗiɗi koto leydi Pakistan udditena kabaruji men Fawda Suddim ko neɗɗo ɓattiɗo e gonnoɗo ex premier ministre pakistanais hono Imran Khan o wiyama teɓa alarba hande o nogas jeeya lewru silo hitan ujunnaji ɗiɗi e nogas tati o nanguira noon ko ñingde commission halfinaɓe ko fate sumgoji taw ko ɗamniɓe yuɓɓinde sumgoji ko ɓuuri yawde e yaccade musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno komin tongal noon kabaruji men ɗemgal pulaar e sowta he ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawno yiide to banggue YouTube ko min men Seydou Abou Bah kettimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on